yanu batay tam nene ade sel jamta ande ko abduma ha gayet gani woddi de nene gade no woddi nenam kono kam min gade ka lema natta sabu ka gana ma gondo do no min o do so rena kim so mi warani mo ran min yata ale mi nanu kadi adande joni ko korka kadi ko mi attoro do ngannu mi ko so mi atti mo ran ala ma nene a saza ta ala ko woddi ko o do ka gal onon o do ko batta dum dum e galle on ni warama dum do c'est déjà réglé wacci tiido kam mi anda an kono ko wonta wattude ala naro e galle o taw tampinan dum sellani jojja de balde fu elle stress tan musdo o fay musse kebe dan dum fewani boddi bo ala ko galle tan ko ko rewde kan galle tan mi waro rewde medan so mi rewi ton medan de kadi min baddar sabu kanko wona neddo o wona badu o wado do wanu neeri min mi meda yido badno wayni o ro ko kangam de badu ni wo parake galle anani on o don fulino dum riwde ko boy ko boy ko boy ko boy min non dagni ko ardi non somi ardi non be daddi somi warani mo ala mi wadata ko woto njottoy di woni ko alay sako o mo segni an goram to sukabe kambe kala bi celi kadja abi celi e kadja an kam wonko gonday dum mande wudo sa nene wonda ami de kadja min dum mum stress day wa in borko sabi ardi jaba stress nene musse kebe na 500 mi do tuttu no kan eh joni 500 mi do timmani nene jaami ñamlini sehilamo 1 million c'est kebe mi suusambo wiide komi ñamliido te nene an wino kam yomi wat firi gooji yomi wat biyeeji makka hanti beden wonde stress ne penda balde o tottino kam o wino kam woto boy kono ha hande monsieur kebe mi kuli jogiima kulol wiidemo komi ñamliido kadja hokko jabanta wonde stress kadja ado woni cugale tugo sel aswara yaltude e guddirude ado tonido toni ado tolni e yideede hande monsieur kebe hande kala ko wadrani mo kan ko arbela oro dañal mungal no way hewde ni ala ko ronki ala ko wawa wadde hande an ada yo jodo ha ada nyamlo ada nyawlo fasalay ma 500000 hono jabanta dum pourquoi mo tutuwa 500000 kanko yo yaltindi do million ngay di mofti yaade taake lakar buri ko jettata adandi anam adan muñu do ko ganda na farandu muñdiri adandi ngal do muñal sa jukkidu muñde sala jabi so addo goddo faydo man perta goddo e worbe be ko dum woni problème man so tawi abi adan muñal be e be jogi jawdele mabbe biya adan muñal be a ñamara den mi nene biyam yo tatte par force sabo mo jogi monsieur kebe o muule bi adandi kanko no problème makko kanko o bu yidi mi o bu hursin ko no ñamaande kam ñamaande kam o yida ko ada ñamlo woro ñamlo yo yaltin yo wat débloquer calisme makko goddo e banque yi do tottuma kanko mo way tottuma 10 millions an tottobe rewbe mu men 20 millions be kanko ma kanko kebe kam hor ko wundi kam kanko jow so tayo ligaga de so tayo ala du balad baddo makko juude sabu min kam mi wa wa famdi jogoda dido million ngaji debbuma ene ligo tadele wat fere nyaago da mo biyawo tatte million ngaji kanko afi sukar korko wundi bom kanko dumini nani te an wi non kam yomi wat frigo yettumi 1 million ciodan mi mare ngaddo mi sukar korko so wadan dum gidi ko en nana bada sukar korkaaji utti ina totta rebu men min mi wima ko kalno mi hanki ko dum woni ko kalmi hande mbimi mayram fal sal wi ko makki an biida ko ibrahima kebe ala ko burma ko premier dame don do pal do an ka premier dame do galle ma do gorko ma ina jogi ala ko mankira yottote kalis timmudo mbaɗa sukar korko ɗum woni ko kalmami so ti arti waɗa ñamlo ara ñakkoorma makko bo mbaɗmi koreji makko fof koy koreji mine dawal naani mine min ko min bande en kona wannaani ko koreji makko de ko en fay min de kam min kam so Allah min kam penna balde min mi anda fof nene min mi anda o do min foto faadu ne dum te kadi so tini dum beda andi ko probleme maw nene min o instance Allah mi anda bo ko liggoto anda ko liggoto mi anda ko liggoto mi sa noddu mo hawa ara o jooro kucci duron mbiyamo o yaltin kalis o tottuma aɗa wawi ɗum an holko kolona ene monsieur kebe yiɗa ɗen cambar aɗa ƴewata ko yiɗi ko ƴewata ko jiɗɗa ko eko kanduɗa ko eko poɗɗa wadde ko an guila foof ina pawi pewma guide hande ina ƴeewa holko poɗɗa wadde hanko a watta ƴeew fasata ma wonɓe caggal ɓe an jogo fulla jogoɗa fayida ɓeɗo wonɓe sa jogaki fulla jogoɗa fayida sa renaki de ɓe ñakkinde fayida de kanko foti wadde ko omon waɗa ɗum omon dasa jasneir uji makko oroji makko joɗi téléphone foldu mi nani ko ɗumo jogui bawɗon wadde ɗum noon an o wawa waddema an debbo makko aɗa ñakkino
no min dal ar ay min kadja min de tulni mi yende sumi jofi ma tan tajat am kay ma sha Allah ay galle mo ngon mo ci ko da ko galle ko galle ko baba galle baba galle wono de ko ko inta mo ni en tere min bari jogino fulle bari jogino fay nene am joni min a wi no mi affaire tierno te kadi on don kadi marako birum no birum ma mi ne wadira no ono bari da an oodo ay mushi kebe o liggey jagata ne ay mo liggey jagata yettu lu ay mo liggey jagata wadi hore makko tu ko non weli namude sa wadi no biru mami ni na onang anangan mo anani oodo umay do mu ay nene an nene a joda ana mbede de o kay do joni hankani mbede na ya han tinno hore ma tin da e yo tatte mi ngaji ba mi wan mo affronte sa wadi no bata sawara do afrando ko pira won so dañi hande wodi dabbo goddo an bore da ala mo totte million gaaji ni so mi jippi ma kay ko jogi do problème hande so nene an nene ko mo ko tay ko am o ndime o do ara bari go yeso no womde ni eh an le fi go yeso no yeso wago le yeso sele ni bi akam man way wodi may de ajjin de may de ajjin ma bay an bu ko mo bi may de ajjin hay an wallahi ma bonne nak bay jow ngeena da solo sorte gelle ji jeulande da solo sorta do da sene do da galle ma an bu ci tino ma no o nodo bi ni ni o nodo bi ni an no an eh utu tamal ngal mi an bu ci tino an ko aduma do ni bom saka ay o do debbo mawdo kilifa wana ñande do ar galle mbaddu da mo dum hadi bo arde galle ada ara do biro do ada Allah ni seedi ñande de war galle kanko toñi parce que tay mi koy damar galle o wi mo nahre di an woni woni mawdo an hay su toñi ma jafo da dum an bocciti do an ni tan ñande ala ko wiyani mi ñande won o nahre koy constitution de o nahre constitution mi mi do ko damar galle de la patron damar galle de la patron non no xara hay gore nas tew gi tek a fami ni woni o dirmi mo ala ko wiyani mi ñane ala hexale yesa ma de yennondiray neen a bocciti do ka kanga an bocciti do ko teki an hakkille mo non ceur an bocciti do an min mi ronki andudo holno madame tumani yafa madame dilake yafa c'est bien o moy totta kam respect koy bureau am tawda kam mais an ni respect wallahi d'accord ko wona dum koko jam aduno kam gay madame dilake ko jam aduno kam gay ngumi mi jolo galle mi shok galle woni mi accion rawar hi jere deja choka galle gatchat mbati min mi jippata saka ad ara go biro yam ni comme ça ak an occiti do bi gay an occiti haaju tan adim gay gin mi somi gay ni haaju tan mi rutto calmi ala tan ko mi liggo patron de do balde ko min habbe yo balde fu halta yam so jippi mo tay kam dama galle o halta yam kadi wonno way hakuna men adum ko nyanden taw Allah fawi yam jungo tan ceri makko goto basketeur arno don be kalde prison jonnon telephone jimi telephone parce que toro ni woni gillam doge telephone akilla mo fo doge te Allah seedi ban mi telephone o lof ne ban mi telephone o lof ne Allah wadi yetti mi telephone o pilti mi dumi do be beddi mo mi der poste o nati der poste tan o jeti Allah wadi non kanko parce que toro o faye yaade e ne faye yaade non o jeewi telephone o membi gosu membi droit do yaade bocciti ka gujju ndew membi telephone gosu membi non wata way bocciti wata way e biram wata tawam mbeɗa wonde e stress mbaɗa ko mbatta kadi aɗa way wata wayam min probléme aji gonde hooram ɗi tan yoni anani wata wayam de an ka gujjo gilinden noon muje gebe ko tikkan ɗo kadi gilinden so wirtima dawat galle ɗo haal rayam o haali copi am gondannomi dawat galle o wi o komi gujju c'est pas possible ey joni wati tiɗo bojji mawɗo moƴƴani woppu bojji eyyi woppu bojji maɗi ey jibbi noon ko ballagam sabu feeram koko jogori bonde ko jogorɗo rewde ey joni calme toi s'il te plaît deƴƴu deƴƴu ko heure heure wonno min monsieur Kebe hande inchallah so ari mami halde ma ko wata way kono an ɓoccitiɗo bille an a welani jingande ɓoccitiɗo an sa ummima e rewɓe mawɓe an aɗa kala garɗo aɗan waɗi ɗum pete monsieur Kebe aɗa andi
kan ko kilifa e wodi walla ngandiram ko galle wala telephone mo gujjuda o an telephone bo sodan ma non non madam ke ko ral buy ka e joni sa dressu wala ral buy e ummo hon mami halde mo sikkebe halde mo non mami halan bo si balla yop muy ka kala ne ba yar yop muy ka joni an ko mankire da e galle ay hudi wallahi jane ko do mushi an andi on ko xolon ko basketor eh mun jogi kalis ha heew abi jogeri waddude contrat ji ngara gujja dum ni way amen bonnande liggey amen la berti wotu dum dimmi boccitido masyaallah an ka mawdu kewi fa ci ban Allah ne yodi bi nyande fof boccitido wadi boccitido dum tedani monsieur kebe kanko ko jago tikere metti metti so jeggi so tikani ma hantu wobbi wala fundu min badu no tinna wala min gatti do place ala problem e muy kan sa bel yu ngandi guika kam boccitido minen min bawa wadde digere gujju ko non gopi guika non an boccitido an no baada ni kadi ada wadde hen guika an an abora an ka ey awujjani ummu awujjani ka jettudo ala problem o fulbe mi jettude ko faala wana guika ko non mi buri hiri hersi walla halde kebe sel yalla halde mako non mushe kebe mami halde mo yalla jimmi ko bi beltira to bel yuma gawdi pamma allah ko bal jimmi ko bi jiwri da fe ala andi mushe kebe ko sehil ma ala woyo do ala wala ko nitti la jor mi mem ya mi rew bir bokum salndire bok ey sala problem wodi sala problem ni de po kaaji bi de mi naji on gocciti do kanko ko woni problem yewta numu